Gentite lando mio taigeda Jamo jeretine vino tawanyore an sawo ci tata woconi ko biretal o cianda ko biretal anni joni tan biretal an mawɓe paron ko laami soodi o bireji Allah ko joni kal yani rimmi joni nam biretal an ga joni tan ɗo wacce hakke wonani de ono ko moko ba yanite o hocce ron ko jontude wacce hakke mi lando on na kawon alaji fammere mon landade kawma alaji fammere on to yurɗa ko Fuuta mi yuuri gada fuutike Fuuta fuutaki de mi aru sa yimo anditaymo hi to jogui de gorejon ɗo no yo alaji fammere o Allah raw kamɓe joni ɗe waw yihen daren on ɗon si hawri ko kanko aw o kana kanko daari nokku go nani may ala ɗum jam ɗum o hey ɗo hocci joni pewna menen ɗa Gentite lando mio taigeda Jamo jeretine vino tawanyore Gentite lando mio taigeda ni La première avec 32 points, la seconde avec 26 points. Les Fatou sont des escrimeurs hors d'air et les troisièmes ex-aequo sont du même club. Il s'agit de Elisabeth Da Silva et Seyna Bousson qui totalisent 20 points chacune. Le maître d'armes, Sidi Gallo Diop, a de quoi être fier de ses poulains. Cette compétition-là. Ana rewtuno ka laftane mbon niɓɓi ni ko toon mi rewtuno no jeytanimo a himo ɗon dow nani o ñamano gosi komi naɓi kon mi maari mi jooɗi ɗon a ɗum ɗo de ani ni noon joni noon konno ɓe gerdata ɗum o ko naɓuɗa ñamete o wala ñamude a enni joni ɓe walo ɗon ha janggo si jeytanalimo ɓe jonnita en mo gasi si ɓe jonnitti en mo jogoɗen mo ɗo Allah waɗa ko saati o ɓay pelleti o ɗon o tampi moƴƴano wonde makko ɗo kere ko ha docteur ami docteur kono ko ma ɗum ɗo waɗa si ɓe jonnitti en mo ko be tun jogoɗen mo ala ko wona sana ɗo kay ko docteur ɓe ronki kon ko an gaynata min naali en gayna kono noon onon tigi miijete ko ma jogoɗen mo so ɓe jonnitti en mo min goy si on wawno jooɗade ko fandi o mi natta e noon natton o ɗo guine e lettino andi on nattatamo fewn ɗo wawata hay jooɗade mi nattamo kam par ce que ɓe ɓe Fuuta ɓe calculanta goɗɗo kala mo ɓe nani heeɓi pantalon o ɗiɗo ko sansora o kala nawɗo to ɓe rondade on tigi ɓe addana on tigi ɗo ko ɓay hara hiɓe hoolori on si ɓe hoolora noon ɓe mintanomo to yo arga o ñawdo hara ɓeytike ton ha ɓe ronki ko ɗa si ɓe ƴettimo ɓe addimo ga andi oyatuma oya ɓiɗɗo jajanko arno ɗo andi ko jelmi dépense ɗum o way 400 000 ono koko hootuno o ndikki ƴacca lekkele ɗen toon ɓe ara soñjugol on tigi ɗo ko lekkele hon ɗum woodi kamen ɗaɗi gogono toon ɗaɗi sinjano toon keɓe kahino toon lekkele no toon lannata ñaatiri ɓacca ɗum no fof toon ɓe ara soñjugol on tigi ɗo min goyɗi probléme ji min mi ronki ɗum nani mi ronki ɗum fes gila hannde mi acciri ni ɗi probléme ji min ɗo accanelan hakke na ko satte mi wowli on goɗɗo wolay tun haala werka watton haala medduga Assalamualaikum. Assalamualaikum. mi tijini Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ko nun ngo tara ngo tuna sikari. Ya. ala jingtuno waɗɗa Miɗo ɗo. a jarama Hey, onen ka oɗen tan ala toon banque.
Ben telepon aja. Ala Alhamdulillah. bengur. Jam tu. Anda bengur. Itu kak kuri lah sikit. Hmm. Salah tu. Jam Ayo jangan jadi kalau. ko pay kum men ni. Iya. Mana men fottu kaware lawol ɗo ko wimo lando fi kayirawo makko wiyeteɗo Alhaji Fammere no ga ko Fuuta wiwri. Iya. Inni mo noon joni min arka ma ɗo taw min attora ɗo. Iya. Wow. Tengah lah tu. Jam wanita lang kau. Eh, Kemudian cuti dia mau binta. Binta. Binta bawa fellow. Mama dia. Dia. No sendi keng. Tengah lah tu. Dan telepon aja. Bejam. Ada apa lawan? Alhamdulillah. Sekarang minum. ay tibi kama. Kau ni pahal tu lah. Kau cuci ndo gini baik itu. Lupa dah tu. Jinda. Tengah lah tu. Hari jam aja. Bejam. Mina nak bawa musa mau jadi sera. Bejam. Yo. Sekarang minum. Alhamdulillah. Kau kesana. Ala judul. Namu. Awak pun ngono ni kan. Ɗo kasare ɗo Iya. kayi hawru me siɗɗo ma ɗo mi adda mo ha ɗo. Modi. Nani? Kuni tigi. Yo. Nani? Joni noon mbayɗa andi koye hoore lawol min foti. Ayo. Miɗo yaade ka tumbodira eɗen jogui ɗo tumbodira. Naam. Ɓay yaari mi habbi gam ha mi. Ayo. Joni miɗo yaade ɗum ɓay han a heeɓi koɗo. Joni kippan e fi makko nani. Awa sama. Ɓay baba mi aroya yewtere nani. Modi dulu dah awet ajaran bui. Ayi dikka on. Tengah lah tu. Ben telepon aja. Bejam. Kau, ini dah mau i. Kalau apa kita tahu ni ada kan? Wudu lagi. Wudu. Hey, tahu wudu. Dari. Ene ang. Kon way. Atau Fammere du dekat kerja do komata na lang odo. O na ɓiɗɗo jajamani. Lawol ma edu. Ko fi komi addi o ɓiɗɗo jajama ɗo kon ko ɗum ɗo wondami yennude ɗo. Kolum. Mi tewi. Dara ka tugula. Hakkunde ngal. Ko a woni hersata ka kono a hersata on. Ko an no woni hersata. Awa min o landaki lando fi Gilbert ko fempuɓe ma ɓe landoytoɗa nami. Dara sinano sabunu hakku mi tani hije ma. Min haymo yi enen ɗiɗo simi goddike ma ɗo ko to yanoyta. Mo mi hara nano sabunu. Iko naafi ihoy. Kono habbula. Kau kenal apa? Jam. Ayo, bentang phone aja. Alhamdulillah. Ayo, kau ada mana hotel? Jangan awal lihat bilang jamu deh. Jangan yang setem. Jun nena maju nyari nena kamu enggak. Do. Don't know how deh. Kau ni ciki. Dong. Kau hak tau kau. Kau kemana? Sunture. Ari nang adrag itu mama. Anjara. Ya. Kau tiap dunggal mah heavy kari kau. Mantoi. Futa. Kenal tu? Kau pi do jajam binta bawa felon ni. Kumangga tu ni? Sana jangan ni. Kau dah kau cina julu. Kenal tu? Nene bab. Bejam. Menang lagi menang ni bendik ki. Bejam saya. Na sambil musuh bawa. Jonon. Harap dikirong. Wah, himo jangan kamentong ha heuti sutiem. Baba na sutiem ko setiem. Jangan. Kenal tu? Aku betul. Nan. Jon harap kesadi mak kutoli. Ini jon harap dah dong ko no iri no. Verna harap ini jon dia udah yakta dolo kero. Biar aku mau diraan. Ya tu saya aku kan nak aku sutu. Dia dah kan mandi lalu tak kisah. Anan. Don lawai wanda ka taga ko arata. Ko do kala mo hekdo o dum mi wadde. O do non bijahi Mustafa si o wi ko woy ko wana ko sikko. Pay le ni lam. Got na wai ko wonde se wonde se gadum do. Ko nay gallo en to kisha lagi. Kau pun woy. Kau harta pa ko no. Man holde ti. Dagelade. Yo Allah dan ni pi kiri ka na do. Dia bongon e kau tak bongon. Kita gerak. Mem o mo ida do fulna de perde de ko ko ga de perna.
sabu no me anda bido kawde be anda da hore ma ko sita gebe kala ko mom hebido be nyaamay mo sita gebe be anda Allah be anda annabi jo kon non ko bi jaay Mustafa dum ngay ngaddo be ro kadi bay den ni no lama mi yaw da ngala to dara ko fe be ngega sabu am mamadu mo jaaja mo wi nyaamete ko ngado ko nyaamo to wota hul no hay hude wota terna ma fum mi do arde ni wota hul hay fus anani mi wona fudo ko woni nyande nyama la mere ha nyande nyama mi do si watalo mi watalo Cano jodu ari anna na sa kon Kundu wadi. Tawo ni la nyande no do Nanne angaga. mi mo ta ka nyande woni ya wanna la sa ga ngenya Allah akbar nyande subhanallah Jangan jolden. Untuk korong. Na babe maki ini na babe maki nyane noga. Waduh. Ayo mau yata kaya sedari jauh icen. Amin mengal di. Kalau kau dah duduk biasa cuma berat, mau kau nak handle ketawa lang dosa aja. Apa tu? Kalau emantimu, ilong hibiji. Ya Allah, ya Rahman, salli ala wadina Allah. Kono nongi janggu deh lo. Milandio, kono nongi janggu deh lo. Kafena nefus. Innama amruhu wi astaghfirullah. Astaghfirullah. Defter le na defter nen ko minni ko on. Hanto wono do wone. Ko baccuno don do. Hombe baccuno do min bi fok min adana de mon diana honto woni. Mama riya. Ko non de ande ko yo ndabito mum faala. Ko do na be ngati mo. Do accuno dom. Bi do jaaja mum ari do radi kam. O do kadi ari do radi kam. Hande on ndabito mo sina do handare ko ne. Ami ngantehan. Ko no faal. Ko faalon ko hawa ya. Eyo jon kawat ko tuba. Hande do mi wattu to hawa ya. Awa mi andinde no hunde wotere. Si ayi mangona jaabo gonoro ko henjobe wodi. Ko yimbe jaawi ardo hare ajibi sallete be. Bay a wi joni kam am wala wala galle do. Sai gol ko lali furi pobori ko nyoranto do be ngum. Hirani mo ganta. Anko man wo da ko. Mi inni ko ere hande hay ko. Awal yang aku nak tidak minta. Hey, kau pamer itu macam apa? Hey, hak nak dan kau. Kau dia curi. Awal ayo, kau nuawan. Ayo, oh mata do fet. Hey, mata lang do tabal dengan. Aku tak jimbe. Ayo, hecah. Orang mana hak? Hak. Hanya kan hak. Nak kau dengan. Anan, kau. Acu, fair. Kau beli kau beda. Kak, nyande. Ya, doang kan. Nyando aja nu yang bangki ya Allah habu anani cai nu bangki amun ayah war beseda nah ayah war ene pamme an ami ya butinan ta hore ma butinan ta men kai ege wana gonga ega ta men an go ka egat aja sene na no hala nyande wo nyande bimbe kikide ko sonkoni kon non no mojjema ko ngadu dado hakkunde ngalla no mojjema bay hida andi hino ka jamde o biddo chef quartier on to ha yonni nana jodo ko jodo sasa ko me anda de kalau de anda si le de mamad jod mi cindi hamiron ki kon fala la wadda ande ma wesi ande mi do jogo de mi dogi hamme hande Mamadou mi an jodi do Mamadou
tawaɗan noon kay tawi fuuta ara ɗo ta hara ko sonndi golla mi jindi ha mi ronki ko ɓone wiide ñande no ko galle kon wona gonga imo ɓen ka galle nan wonta fuuta ko mi woni ñande ñama lan to mi ara ɓe ñamami ɗo ñande ñamatama ɗo joni harman joni miɗa andi ka yaten nan ko galle ɗo mi yaada toon gasi joni harman miɗa andi ka yaten imo ma aɗon jaɓani dongal ma mamata mi ɗaɓɓetima ha mi ronki salamu aleykum ɗum ko golle ni hakkunde hay busɓe landaki en miɗo andi kono gar ma mawde ko ñama ka ko ni coɓɓe ɗen ko si yiidi ni si adara ɓiɗɗo goɗɗo laya hen ɗon ɗi ñama hakkunde Allah min si a yarini a hetinayi lawol a hetinayi lawol si tawi ɗa ñawdi toon gowɗum wona ko mbiɗa ɓere ma ndek assalamu aleykum mbiɗa hiwde onon koye nawa toon jan to a nani accamo jooɗo ko kamon to mbiyata mawɗo jooɗo a wonda oto he yimɓe mako bakane yewte dawal ko ɗum ɗon joni si Allah walli e yahanimo ɗo jampe ko kamon go miyati ara e ɗum ɗon gasi kama ɓutte kono awa siɗɗo men goo itta fuuta atta kan go ñawde gol awa Allah ƴettitimo hanki jam Allah akbar awa hey kan koɗo waɗi hen abba basal musika joni gon falɗa kaw Allah ƴettita minen komi jaɓitoyi ano jattino de ha min ganda kon fal ko Allah ƴeeto ƴettumi kadi gonɗum e wawi mi faala yo wallan no fewnire o wattinoye awa kaw a falama men toon leggal yorgal no fewno oy mo Allah fewnani aw ma yon ko minen fewna tam innani ko noon de accu mi yeto hoore makko kaw ko ande woni monsieur honno ko monsieur Sintere hande a wonayi maayo kaw gila Allah waɗi hottuɗa kame woni ɗo ayi o ko julirɗe a hande waɗani o waɗi sadaka notti en o woni itta sadaka o ha hande ko giñande ko ɗo ƴetti joɗɗoy makko o waɗi ɗo pacan e nder ɗidere cer oya isagal modi sagal no yahana onon mo yiltere kajum awa jogo kum baccu kum may wallahi hay tara ko rokkamo joggu sabunde waɗani yimmo teta ɗon ayde tatta jan kewali a yaabi o rewata ko enen ko no wati ɗumanorde ɗum awa haaji dugula hewtaki ko nokko ñoogue o no waɗi kuuru wiiɗa ne'i toon bare wi windi ka dambugal ɗon honno de o windi ɗon sien mesa ko mbaɗay bare ɗon mesa awa kaw menen si tawi a woni ɗo a andani meɗen wuuri menen kadi sa heeɓi ɗo ande men tawi ɗo wuuri kiɗa ande ɗo fof no tuttuma gotol ngol a moƴƴa fes an ka sikku meɗen andi ɗo fof no woluma ɗo minen noon ɗum ɗon ɓay haaldi dugula hewtaki ko nokko kaw hey men tippoytani yawdara sa waɗa ɗum borseti walla walla untu yo aw kaw woten soñidir ɗon kaw joni minen taw menen e yewtere mana yafondiren noon mana o debbo min sari o ɗo ami yeyta no moƴƴi mon kaw sa yi oɗo min mi ɗaɓɓani goɗɗo ko ɓayneten hawri he goto e furi a kono no ade guerdata ɗum ɗo hande miɗo anni min kadi hande kala walluɗo ala mi wattini o mi hokkaymo 200 000 hey kaw kadi tere patron acce hakke sene ga nato min sene tum sene hey on tigi heñor tani gat wonena ewni wone ɗo wone accu ɓe wona ɗo eyi accu wonene ɗo wone ɗo ayi patron eyi wonu ka wontir ka tagaɗo heewi yimɓe ɗiɗo ɓen hawjata si ɓen hawji tuɓe bonnayi ɗiɗo guelaɗe go'o si Allah okki aden gandal on duwaka hawjude si Allah okkima jawdi a duwaka hawjude a faami ayi min e o ɗo kinkala koye naafti koɓe wowlata e ɓaawa mon ko ɗum menen min sifanima ɗo kaw hey alaji fammere eyo wa tawa wallinde en fuure minon ka hawdi eyi kaw hey waɗe doy ko menen ko
test me wonno wadde yo nasi ko enen hawti ko enen hawti iɗon heɓa ɗo fatunde men jala ɗum en fof koye julɓe en fof koye julɓe iɗon giraɗe jumani hakkora firtanama ɗon allah no daali ka kamilu ya ayyuhallazina amanu kutubu firtanmo ɗon gaw allah o daali onon yo yimɓe kodi waɗidire eyyo onon jogiiɓe walleɓe ala ɓen nam joni hara iɗo wawi hewde tanaɗo men jala ɗum min ndeyani min haala awa menen ko naafijiɓe ko woni tarade ɗo ño'a on kon ko ɗum men faala on haalande hannde nani ande moɗon ko ande men menen hay futu me waɗatamo ɗo ko gani ɗum ɗo kacce ɗo ɗum ala ɓe watta ɗo men an no yurmi on nani yo allah o danden sifa ɗum ɗaɓaɗi no yurmi mana hey ko enen hawti nani wonɗo ɗo monen mo mi lande o komi wadde modi sali ayi omo dolo kum ɗon mi yiɗi ɗo itti ñande oyno monsieur Simbe mi wiccimmiloɓe o wi'imon dakka ko ndu laaji waɗira gaw o nawotoje ne awa ko noon ɗon i ande man nden ko ande men no yurmi on no ko bimbi ɗo ko hanki jam allahu akbar no yurmi honno mana eyi joni wone feere o joni yen ka galle ka eyo ka won ɗon to feere fimo on ittali toon taw honno a ko toon frère woni awa on geri keɗon noon mbin tigi tigi omi susta ɓare o o yii ɗo o yettuma wondu gatanno ɗo duuɓi jeɗɗi mo wani ronkude e mum bare on kam mi susta fes joni hara ko noon ɗe gerude kaw ɗo gandi ko ɗum mana yehe daron kala ko acci ko hikkino ka ɓandu nam wano ko fune walla wano sifa ɗum ɗo ni walla misuwar sina ɗum dolo ko nder mum hara kankuji addo me juula ɗo eyyo nani allah jaɓi mi yaa mi fi belaye on ka ɓerɗe ɓuri on no waali to juulemo ɗo est ce que allah jaɓay ɗum allah hokkumo e allah alaji ibrahima alaji ibrahima o alaji amadou o ɓen ko makka feƴƴiniro waɗi comene yaaduno makka naɗoɓe juula wonɓe mayoɓe kadi yam ɓen kondona juulede oɗo lewi ga eyo wonɓe mayoɓe gila mani ɗen ɓen waɗa ala horede sadakaji koɓe ñamateni sadakaji eyi allah deɓa acci hakke allah ko ɓerde ɗen kaka ɓerde ga acci hakke wakkilo ɗon ɗum ɗon si ari ara duwa meɗen wakkili eyo yo ndaare kala ɗuman par ce que o andi o heeɗi ñalano joni kaw yaw ndaara kala o ko acci ko hikki ka ɓandu makko nani siko kofune siko misuwar siko dolo ko hikki modi kala ko jeey tum addon ɗo min juula ɗo nani ayi ɗum ɗo yadde mi addoya gaw ande nayi ɓe inno artike tawata jooɗiɗo fenade pus jombanati ɗo ko haɗo kam Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manjara. Jang suntu. Na. Manjara. Manjara. Na latu. Aji famere gwe. Beja. Iyo. Na latu ko. Pat den deja. Beja. Oh. Musliman. Naam. Kamondo mere haju. Oh. Eh. Mami nanno do ngene do fala pa ko wonno. Naam. Nda stawne firtaake. Iyo. Anjol lam fala anjol. Min no joni stawne firtara. Man to kumpay kumbadira mo dan do wandano lange makko. Iyo. Hono inete? Mamadou Yare. Mamadou Yare ne? Siko fimata? Siko yarata? O yarata. Siko wujjata? O wujjata. Awara ɗon no moƴƴi men ko safa men faalteɗo joni noon haray men ko mi wowi yoɓude golloɓe am ɓen ɗo lewru ɗum ko 10 000 haray ko ɗum mi wowi yoɓude golloɓe am ɓen ɗo eyi haray haalam Mamadou anani joni min komi tawɗo on gaw yoɓuɗon mi wono moƴƴi jama Souleymane ko ɗum woni ko yoɓuɗo mo wono moƴƴi haray ko ɗum ɗon mi wowi yoɓude nani eyi joni haasi ɓeydoyke no gasa ɓeyden seeɗa joni fi golle makko ɗen yo accu yo fuɗɗo janggo ka ni hay siko hande na ella ino bagage makko on foni hande ne gasi ɗon kadi ella o ala joni Mamadou amami ko ɓe wi gon ka hara hersinal lan ɗo ton huulu sikkuɗa andi ko accuɗa ko ayi kadi ko tawtuɗa ɗo ko
bona ɗo hara hesnaɗo wakka ɗara foto nan moƴƴere sineɓi no tawa ñoore salaamaaleykum maaleykum salaam Sontu jaram nalato tanalata jantu ajoɗɗa tanalata no golle ɗe ɓe modi mago ɓe jano modi men goy ɓe jam nalato lami wayrima seeɗa tum ɓay min komin tun arta gayata wota innoru mi faltoyata toon kono ko hettari nden tum mi tawani ko denna bo mi wiɗa mi tawi mi ar mi rewa ɗon mi ara mi hiwroma bete kem mi hoota bonno e fembude ko Alhaji Ibrahima en na wonno e femmude ko ɗon mi iwre ko toma Allah wurno barkina yarani haalandala o e andi hettare nden tum wala to modi men goyno e jam ɓe jam an noon mi yiyarima ka hiwragol jombame jomba on bo ye keranne joni a anda mi anda de Alhaji wudurno e jombanoyde Alhaji Fammere hara andade hon ɗum ene ko on bo ɓe jombanoyma mi sikki toon ko ngiji wingi ka chef de quartier on to ɓe nokki ɓe pattanoylan ka nder suudu hombo yonɗo on o taɓerne ma wule on ɗo par ce que on wala o suɓataka o jooɗo o suɓataka o immo taɓerne ma wule ɗon ko jombi ko yaltintamo ɗon ko ngoyyey ɓe raɗotomo ɗon hara ko ñalorma ɓe raɗortamo na jemma de ko ñalorma min noon min ɓerdam wula e ɗum ɗanndi taɓerne ma wule on ɗo ɓe takima monede kono noon Alhaji Wuduru ɓe waɗi ko ɓe wattata si Allah jaɓi jooɗo ka jooɗiɗa fanka buɗu sina Allah sali ɓe yeey ko ɓe worɓe ɓen ko noon ɓe wayi baba enen hollitotaka ko joni noon mi yeeyi marno tun hiwragol mo fof mi yeeyi moɗo yono hami gayno defude ila bimbi miɗo yalti ko suudu mi hewtoyi accata ha soƴƴen accu mi yaa tun joni la hande hara he min yiɗa seytinani hoore komi anda mi seytinanamade anni hande hande ko yiide o koye joguiɗo ɗo ta seytinanan ɗum habba mi ɗowte sa jagon enen ha soƴƴe way joni mi yewto Alhaji Wuduru waɗi ko wattata a salay ɗo Jaram bang. Oh, udah kira rambut. Oh, come on. Kira Alhaji Wuduru ni. Alhaji Wuduru ni gimana? Oh, do. Ufuta o mauni kapati makweng. Kwa hivyo nguvuila silini niona. Feu. Aya onko goto. Waalaikumsalam. Alhaji Fammere. Alhaji Wuduru no kau. Jarang. Tanala kan ya? Kurang bang. Alhamdulillah. Nala tom. Jam tu. Awak do hawrondiri. Kali mi yaade ka mato. Yo. Awa kau. Naam. Situnda tonggali. Wata karatungu. Agele ke gila kun osor najang hewti tong. Dida bong. Vraiment ko alhamdulillah. Kono de balɗe ɗo muraɗin no jiifa no tufi ɓayno mo kala ko andi haaji mum sotte ɗon ko ɗon yahata miɗo hewti ga ya wallan ɗon saabu wirteran ko wirtere maɗa ko ɗum ɗon fof no hoore lawol ngol mana yo walla e kalis seeɗa yo ano naali ko wimami ara nun kon kaka mami wonno yaade ni ɗo on wata hakke ma accu amtu ewalno hakkude ngal hande hay ɗo mi hal min tigi ɗo hay debbo miɗo hersi hande hakkude ngal ɗande ɗo ɓay ka saare ɗo ko enen ɗon haɓidi kaw ɗum ɗon ko sa yi min ni miɗo yaade ka ma koko konno fokkitirɗa no arduɗa ko an ɗo ni hakkude ngal awa ɗum ɗon wirtoto ɗo de saare naki a walla addugol wano on ɗon o weele ɗon ɗum ɗon hen ɗum ɗon moƴƴa wattangol ile ɗum de
si tawi noon ha han an ko feere o debbo arano ɗon jokkuɗa modi terto on modi awa ɗo awa ɗo noon min ala ko wawmami wiide sana haray koye allahu lanɗon wallu en no on ɗon daɗiren hersa on ɗon kono noon si hawri a andanali hoore ma haray ko ma on tigi wirto sabu an kadi no mi darirma ni a anda haaju ma nani ka aduna ɗo noon mo be hande ko haaju mum jokki an kadi ko ya andu haaju ma si en addi wano on ɗon ɓiɗɗo chef quartier bajjo hiɗa andi ka rewta ɗen ha o ari ɗon woni joni koyo weele ɗon walla hola min on haray min on da haray kon ɗum ko hanno geral si alare ala ko ɗo so waytuma falno en ɗuytum mbuɗɗin seeɗa kono na ɗum ɗin hay si ɗuytano ko ɗum ɗo haɗatano o weele si tawi o weelete kono joni min faalama joni yeetade ɗo ko andanɗa hoorema ɗum ɗon si tawi a jaɓi sa jaɓali koko nafata en min saabu sa hersi ko min hersi si o weelama ɗum mi susata taƴitirde ka chef quartier no selli anani ta andi oya suka no halfinnama galle ka ammoni alhamdu joni noon mi faala si tawi a jaɓi daren no yeyiren ɗen ɗon galle wota gayni to ka wuduru hakkude ma Allah ko ɗum woni min joma ko sa nani ko haala mami pay kun hoolomi hoɗɗo mi ƴetta galle on mi yeeya wota habbo ɗum ɗo si tawi ko ngal ɗon ballatu marɗa feere haara wallini ɗum awa hey ko an min sa mi haali ɗum ɗon sa yeeyi ɗe galle hande million temedere koko yiɗɗa okkatami kono noon mi yiɗa ɓiɗɗo goɗɗo wirto ɗon mi waɗata noon ɗum hande watta ɗum janggo anani hande sa yeeyi o galle anani hiɗa wawi sodde ɗon galle heddora heɓa ka wona heddora dépense wuɗurɗo mari ha yewtere ko yewta ɗum ɗo mi waɗata ɗum ɗo awale min dara a landoton lan compte mi tippi ha mi haali ɗum sina compte tippuɗa sina ka leydi awa ko honno noon mi hoolori ha mi haali ɗum awa miɗo heeɗima ay min so ay mi haali ɗum kadi si ɗum ɗon e waɗay ɗum si ɗum ɗon a jaɓi anani min no woodi ka mi naɓay ma ɗo ko hakkude Allah hay lakara ɗum haalitake haala mum naɓala nokku go hara galle ɗen oya miɗo jogii jaatigiijo ɗo kami naɓay ma ceernoajo hakkude Allah hay lakara haaltake haala mum si yeeyiɗe ɗo wona ndugu seejon haalta haala mum aduna hakkude ma Allah ko sa nani ko haala mami ko min noon ko haalirmi ɗum ko watta wirtere ɓuru ni sabu si miɗo jogino mi jonneteno hara e wirtaki kono noon si mi daari mi tawi ko ɗum ɗo wawata e dandude hersa awa kaw hey minewni ayo nani min ko sa jaɓanilam joni noon en fotti ndaaro ɗum ɗon kisan immoɗen yahen ka makko sa ñande yiiɗa faala ɗo mahin to ɗum ɗon si a jaɓanilam bana ay lakara haalete ɗum ɗon miɗo andi mi hawrike joni mi yahi ko ɗum ɗon hara a jogaki ɗon noon cewɗi hay seeɗa komi naɓora ay wata hakke majjo awa joni miijo ɗo si debbo ɓay hari ko debbo mi watta nde si tawani mi heɓa paasi ɗaɓɓa kadi kam mi ɗumanira awa joni hara en kijiɗa nani joni Amori
Tahu. Wah. Anak kamera dalam ya. Oh. Panu. Kami ngata? Oh, dalam ya. Kami ngata ini kau hari ini apa di? Wah, oh dalam ya. Apa lah kami nyamir ni? Kenyang tak? Tak. Wah. Tay ko ngeen ñande kala mi na ñama ñiri on ngirsa Itong anak na walang may, no? Astaghfirullah mundu ko ma yala Kau. Jarang. Ono le nala dong. Ene an kon daɓɓata ɗo. Ko pren mi ɗaɓɓata mo yasol gol boisson ka boutique ɗo. Ene yiɗa andi ko ni mi yiɗama yiwde ɗo joni fes a nani kaka nene ma mi iwri joni o inni lan a gayni bonde jande ma fi ko jiwu am joni noon min ko min innuno ɓayri men haaldi haɗa o jibbinaka si ɓengu an jibbini jiwo ko an ƴettatamo ɗum noon ɓayri on aray ɗo yiido waɗon ko Allah yiɗa yarlake mi firti mais min keɓa pren yeey guine ha mi firti wimi hey deux fois miɗo arde ɗo komi yiyata deux fois an kadi deux fois yoɓi deux fois rewɗo jokko on dandu Babe, hoto Mamadou woni? An finannoma Ko ɗon yettunomo komi sodeta boisson. ari Kaka ko toilette yongini? yoni dandi ko woni Mi anda deta. min Allah waɗi ko an tum men jogii ɓiɗɗo nani ida jogii hakkil moƴƴa kadi min hakkillan no nanguma moƴƴa nani nde duwanima o ndugu seejo jajan ɗo Ndugu seejo Mamadou ko kanko ko kanko min e nene makko halduno a jombaymo o jombete nani joni noon ɓay o janɗi o heeɓi becce ko ɗo mi ari mi tawi mo joni o yenninmi Babe Mamadou e ne'ade Mamadou e andude hoore mum Babe Mamadou yennata o a ɓuran andude mo Babe Mamadou yennata o ko min o yenni ɗo joni wimi Babe honno Mamadou yenniri o ko joni ko ɗo innimi deux fois joni Babe deux fois to ko ɗum waɗi innomo yo yalto o yaha ka yaasi ko ɗum waɗi raɗi ɗon mo wona e France o yenninmi ɗon kere deux fois konno kere deux fois na ɗum woni laabi ɗiɗi hey joni noon wona ɗum ɗingol ko ɗuuɗa wona ko min innuno okketemo mi firti joni ko chef quartier on mi hokkuma Babe min ɗon watta ɗum yemi noon ta nene ko chef quartier on jombayma nene are ede kon ɗum waɗɗon o eyi jooɗi he ko on ɗum waɗɗon o yehi toñima wulla jooɗo wimi eyi dandi ko woni mi anda min ko min innuno o kayo ɓiɗɗo jajan o Mamadou anani
min no mbayri koye Mamadou ar yennanmi joni o jombade mo ñande o jombimo o piyayɗa joni no mbayri ko ɗum ɗon o hewti kadi o kikirede ɗo e jande makko bonde hara goɗɗum go waɗa mi okkimo chef quartier on honɗum ɗum non wata wonde ɗo iɗo yiya jombano yalaji fammere suntu ko joni wiɗo arton kadi ɗon honɗum oɗon kaka Mamadou o mayetta si Allahu lanɗon jaaɓi kono ɗon hannde kone sulsulum nede ɗi galleji kala naton suudu kala nato yalto ɗum non gasata ɗo eyyi kan min ko min andi ko dogata ɗo haala lanni min ɓayri woni tugu joni ko yoɓe jokkodirɗo ha jande makko bona ala hay pusko haalon ala hay pusko haalon on nani ɗum chef quartier o mi hokkatama wona premier ta on kiikalajo yo Allah dandu ko o kaka Mamadou o mayetta na ɗo nokkugo si Allahu lanɗon jaaɓi ko wimmi ɗon mo yimɓe na ɗum waɗi hannde ay fendo ko wonɗon hakkilanɗe fopp no jiɓi kenaŋamen ɓe yaltina bagage ji maɓɓe fopp hino yaasi ari ɓe neeɓi ɗon ɓe neeɓi ɗon ɓaya min komi ari ko ɗon mi tawiɓe ka ari ɓe ala yoɓude ɓe yoɓude tigi kono ɓayɗandi saara nden ɗo ko luwa na luwa na ɗum wi dey aw joni noon kon ɗum wonɗa wadde Allah yaade ko weldi jangon ɗo mi wona ɗon ha mi daara honno mi tawra e tawe kadi ay noon ko ɗum andirte komin toyi ɗum an a yiɗala o wona ɗum andi gila wonnuɗen probléme janni fof la jetti fawi hoorema ɓayɗandi dimo ko her so ɗimo ko her so wonno min innima a ƴetti probléme ji ma ɗin fof fawa yore an ka eyyi joni a yafotolon pardon joni noon ko noon nde nderdude ɗum joni sina walan yettide ɓawa ma ok joni je vais régler ça ah d'accord ndara fi mum nani joni wiyare d'accord eyi jaɓuɗi ɗo ken merci Alhaji na il faut que tu aies vu non to mi da salminaɓe nani nane woɓɓe ari ɗo no daro hon goni mi sikki ko inneteɓe monsieur Sintere monsieur Sintere on gantata ko sallega gongol kori on neɓaali ko heɓi ɗo fatumga wanallahi amin yan ɗay joni komi wola noon ko no mi ari fimu ɓeɗo gandi mi yettino ɓe mawɓe jommu belan ɗo mimi faalaka ɓe min ko wettede monsieur Sintere ko mi faala saga ngo noon koyon waɗanan kondo lañce hakkude amin e maɓɓe haran min wondata fes no mi faala aji ma feewiɗo sabu min naal meɗe wawi moƴƴingol tinna kono lancugol ɗum yeyata no lancori o haren kono noon lancugol ngo no seeri de meɗen gollira ɗum ngulu jeego ngulu jeego awɗo tanelan seeɗa toon an andi ko yoɓi ko jol yoɓi dal joni min o aray ɗon yoɓi ɗo guluji nayyi ay ɓay ko a soddiɗo ko ɗum haɗi min ganndi ɗon no fan joni mi yaltante ɗum ɗo nan a waade ka soddiɗi dal kontedi no wallirɗon no wowon fante joni e waɗen taw ɗattade ndan fonde e halu sare kayno to waten ɗuɗɗo ndirɗo e majji nan mi haalani ma monsieur Sintere nayi ɗuma de
Ɗum koye waɗi so mbiɗon faalami he min hikkondira minen piɗo joni no wontira nokku goto. Ono so hokkodiri haaji ma feeway. Ono kay koko jon goɗɗum de. Ne. Ko ɗum koye waɗi sinen faala yon senda maɓɓe fes min ngel musesintere min hikkondira ko ɗum mi faala. Oyi noon faala hen o. Andale kay. Kingala kan yang gotutima. Okay, may ngawden to di. Ɓay min noon mi faala kam sagan fendo hay ko rewi mi rewata ɗum yomi yi boddi mi yaalimi ma ɗum sadaka yaltiɗo ko sadaka ɗo coofo finto dane sa heɓi ɗum ɗo a ɗum woni gas on ɗon coofe finta dane iye on ko ɗum heɓorto ɗum heewi tew sa landi ka heɓay aw mi ndaare wona noon ɓalewde ko daneede coofe finta dane coofe finta daneede mi ndaare ɓay ko haa jon ɗum noon mi wakkilloto fini aw sa addi ɗum ɗo loori ka ko goldata e mum ɗum jonnama mi annima haɗa haaji ma heewi ɗo mi ndaareti ɗum ɗo ɓeeɗa on ndaare kala no waawi ɗon wallirolam noon ɗo danni sadaka lanni ɗon sa heɓi koko mbima ɗo a addi loori ka ko waɗete koko ila on préparé ma ɗo kay goɗɗum koye ñande haɗanɗa no kay ɓeyta o simi jonnima ɗo ɗum ɗo no woni ka naɓata ɗum waɗa ka awloto ɗo andi so waɗi kadi ko awloto ɗo ana ka fottota ɗon de o awlota ɗo ko ɗon tonata ɗum ɗo rowna a faami sonna ɗum ɗo ɗo so waɗi ke ɗon o awlike ɗon e nayi ɗum hay ha weeta o yimi o awlo ɗon rek so awlike ɗum ɗo ɗon yomi jim yo yimum ka may tawa tawi ka hewɗa feƴƴiɗa rewta kadi so mi ɗum ɗo no waɗi mi hoora ko laaɓa ɗe pos waɗe koko mi andi jour wala min kadi so ɗum ɗo feewi ak feewi on fof moƴƴere awa so Allah jaɓi joni la yaɗum waɗa ɗum tinna awa haala ko mumima nani awa ala yetti funaɓe ko la nanoma pen ñama pen e ƴan o nandi ko ɓawa debbo ko ɓawa jawdi ko Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Alaaji. Waɗi Boubacar. Jaram. Waaw. Na laato. Jam to? Ko ɗon hewtune jam? Hewti. No ɓe gurde? Jam to woni. Barakallah. Ene ko mi yiwno toon ko honno sakkitono. Sana alhamdulillah feƴƴuna e jam. Teddungal waɗi modi jama waɗi few. Ɓe ko sagata ne. Few. Alhamdulillah kay. Na laga? Peren. Alhamdulillah. Peren. Sagata. Ari ata ɗon ndiya yartera? Wayi naala ga fo kono fewndo ɗum ko ngulede modi no hulɓini sa to naalaga jam no ɓey guri nde alhamdulillah on tawtuno e jam ɗum ɗum ko gorogoraji ɓe ɗum jarama ga naalaga bisimilla madde seeɗa alhamdulillahi alaji ibrahima ɗo mo yiɗuno ko haali hey fayida kamɓe alaji isa gay men haynodir kono min wawani hewrodide jama on heewu sukaɓen ko jon teddungal eyo bismillah alaji no ɓuuɓi dey ɗum firgon ko bonnani kan kaalisi woya alhamdulillah no ɓuuɓi few albarka jarama mbam no moƴƴi few naala ga alhamdulillah Yonko. Na. Ali.
Kon ni. Wana wat tau. Min dai na mi wa. Wacir ni. Bilang juga dong. Sontu. Nah. Ai. Kon ni. Wim kon na lihaw tiri. Kon tahu. Kakak sabu yang demite. Oh, ngandi wa. Kau kawadi, baik kita minat dong wani mana ya. Ina mi altira dorong. Joel ko mana na mayra wala. Ala di family hando ni nakam ko sakko talpun. Ko wa hino fuko. Ka. Joel ko mana awan na mayra ne. Mwenye da kikiro si kahino ne. Ko mana. Anga wani te. Mana mana. Anani. Ana ko mana ora wala. Mana enggak power power. Nuno maki, nuno amaya biya ko. Anani. Bi ana te. Joel ko mayra wala. Nuno amaya acha miya tamam. Anani, pim surate. Nuno mek tiorno. Jona dum to ko sedeni afani mi rew di hak ala ti mudo ala o yen to bay mi ron kanin on kanyor te kanin ga dara fona ko e wande nan do tam mi ron kit Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah jalan dulu. Untuk masuk ya dah. Jalan dulu. Kau dah bangki? Yang tu. Nalaga. Kau awa haju jadi hunti ke? Haju jangan. Mana kau ada no den fi mungkong? Mirebi kilian. Honum deh. Pigan le ni. Ayo jadi. Non. Jadi kau hagi kau ni. Ya. Anda Arno do nyande. Pa wiete dum se sintere. Ko mi haldi temu. Dan di ko jonkan. Kono mi rawate do kono dum don anne mi ya sabu holare. Si hudara ko bar masalah ta. E fi wondum. Kumpai kun holi mi natanki mi. Ko min innuma hakkunde Allah se wadi dum don. Se yeyi ka oy. Ko hanmo. Mi halnani ma cernaji mo mi andon don. Ko ay la kara dum haloy taaki. Awdu hakkunde Allah. Se yahi do wiida on da yidi on hara dum de. Hay la kara haltaaki na fi aduna. No juude maka. Woni haray. Ko dum don ko e wakkilo sabu on don ko wiide mo o yobay. Gila dum do feƴƴi meɗen nabiti moƴƴa bisimilla ɗum ɗon e waɗa e ɗum ɗon yo woodi ɗo kelɗi on tigi sawaga son jaaɗo sabu tampere yalti adda hono o debbo ɗo tawa no dépense banquirde komin koye hersata ɗum sabu komi woni sabu ha o ari ɗo ka yo assalamu aleykum haala ɓe no hoyɗi Assalamualaikum. Karam ko macam mana? Ada jujur. Betul. Ya. Rồi, nó chụp này. Có rồi bạn. Dạ. Đây là mấy lần. Dạ. Nó ra thật. Nó thì cái đất này. Bon. Đây là. Đây, sẽ ra lại. Alhamdulillah. Đây cái này. Ya. Coi đây sao đây. Alhamdulillah. Ya, mana main main sanding enggak? Nah. Haray ko fi o gore jondo. Ndugu sejo halfinno mo galle. Dum non ala do. Nani? Bayro ngandi haaju dingo ko enen hago. Joni non ndugu sejo on o nebi leyde. O sodanali o yejjiti ko watanno mo gila nebi. Sodanali mo ka wona. Ono e nduwa se ha. Joni non ko halfini mo ɗon ɓay o gardi ha fewndo ɗo ko faala yeytude joni noon hara ko honno mi yeyirta ɗum ɗon hara oɗa hanidata ko fim ɗum ɗon aduna Em ñoƴƴinay ɓet yo joni ñam joni ɗon ɗon on heɓi chance par ce que kañum toon joni koye yaddaninde joni ayi enveloppe o ɓen joni manda komi yaha yaddande aéroport wani mi jooɗat joni hay lo cuno changement tigi joni ko ñoƴƴingol waɗete min naati meɗen gayna moƴƴingol kono yoɓɓingol bonnande fi mu programme so waɗi mbiide ko gollade
Awal le me yandi kam. Walle me yandi. Ha don no hare ala julu. Dum mana sama kalau ite boy ko ka se buya fata. Mentare sabu mentare sallaje. Ha. Ko na le. Men yi won dum hara fi o hani to ta ko ndo ngadna. Ga. Yo. Yo ndare bulu sap. Bulu sap. Ka kon wi da. Joni yo be dilo se da haray ka. Bay o ko ngol ni. Tange na no ni cogu gorore ni. Si yeru ya makati Puna ada cogu gorore ni. Yo. Yo na le o se ndare no tu ndare no da. Kau si ta dai wo bi bay ko ene fala. Yo. Wal. Dun si wa. Yo, hewti belon. Ayo no kudu isa. Ayo. Kudu isa. Aku. Tuan. Tuan jalan dia. Tuan menan. Dan sesuatu kaji di hino so. Itu non tahu tanya kondisi emak. Sinyok ini. Tanya dulu di emak kan. Kalau nanti sangat tahu ya sih. Suka engkau alhamdulillah. Alhamdulillah. Yandi non tahu tu fi hao maya. Ala jujur. Sada kayak tidak bermudah aja. Basi. Sakta aja. Ika. Tuan kayak itu apa? Kuliah juga pun. Mai butuh bisa tahu hal mai ni. Faham ni kan? Kalau ni kuliah ikut ni. Nó cái thằng ăn đi câu mình chỉ có mà tăng dồn, anh nó phải chung có nhóc cả đi lên, không phải không? Jadi mình qua rồi cả, nuôi các con gì thế? Ndit long harai wana kasana ka ndit tawa ko di adde. Ko di adde ka jadi nupa le ni ka. Nam. Pelun do pelun ya. Tahu ni sao chứ được cái nô làm lắm đúng nô lắm đó waɗi doyi ala doyi ɗan ndi ɗawa heɓde nowru lande allah jifa mere waɗu doyi min komin adduma ɗo koɓe haali ɗo womi yetti sarse kon tawitata nowru lanɗo esiraɓe mana lanɗo mouhammadou rasulullah ko ɗoppi siraɓani faalaɗa ko wi mi yetti sarse kam hollo ko yatti ka kon ko ɗum ngani hollude e hoore ɗo ko yatti ko hollude o ko sa tan ɗeɗani ko law par ce que anani leydi ka ko si tawi mayre mo wo hare ko ɗon haala ka wolete ko ñoƴƴi ko waɗe ka bo no lanɗo si tawi hawri lanɗo hino wawi jettade ɗon ko yewtete ɗum hare ko saabu ɗum awatandita lewta ngole ga ɗum gollitata so gollite mum nanita ko haalanita lanɗo janno jeni on faami ko si komi haalani ɗo ko hare ko wimam yetti sarse aw lanɗo wala ko ɗum joni haray yo mi wakkilo ɓe gadda ɗum ɗa eyo ɗon ɗon haray ɗum ɗon kadi koko arata koko arata somi moƴƴini ɗum mi gayni mi joni na o nooti tan ka ƴetta jasum gayka ino joƴƴino ɗo so joƴƴini ɗam nokkuram ɗum si mayɓe ni mo aɗa wode haalani ɗum ɗo ko ɗon wooɗo eyo anani gaw karama ko honno de min karam ko watten amin kadi wonɗo ko gore jamni eyo mbeɗe wendi ha si tawi allah jaaɓi ha joni jiiɗo feewi haray haaju magen fof feewi sarna jaam haray ko no woni joni mi hewtima gadde hoore ko ɗon gon sarna jaɓinani kam wi mi ardoya en mo nani ala so hika préparé ko hakke nani woni gaw neji ɗi fi ko ɗon Yo akan nak itu ada pas. Rugi naik beda saya tak ni. Anda ni kan dia jabatan jadi sudah. Kalau dia jabatan jadi sudah, kalau dia tak nyam tu. Ni arah ni, mengarah kat di situ kan? Ayah ni kan, mau jalan. Kamu nak deh. Tawaje Alhaji. Wadi Bakar. Naam. Kama ni mi uri. Kono natana. Ko jantu. Awa. Duma hebike. Hebike hino do. Mira.
an ko mi holi wo ko ha ay min ma heɓe e hino yo joni noon marang en ha hewte en to nayi sikkayde laati min doyde andi ko halduɗen mi haalannoma awa ellala moƴƴay awa monsieur ana kaw assalamu aleykum aleykum salam bismillah taram ko waccanda ala juuɗum nana tom ko ɗo marsude jantu nana tom awa wone ga dakle tooni sal wone ɗo nana tom koɗon bantu koɗon dampade dade marsude yettudal alhamdulillah nana tom jantu yettudal nawona tom jantu yettudal koye ɓeɗo jam jotno holtoni yoni ko siɓɓe min ni kaw nam ɓeɗo ko leyɗe wonno ɗe on te leyɗe wonno ɗo Italy mon Italy mi kay ko tan wonno on te Italy wonno ɗo min ko Rome min ko Sicily mon eyi ɗanon ɓe ko tigi tigi ɓe koy ko kelɗuɓe ni kaw wonta ɗon ha yalta ɗon ko kelɗuɓe ni Sicily ɗon duuɓi jeenayi miɗo ɗo mana haray ko addi men ɗo nam ko ɓay haray Allah waɗi barke maɓɓe goɗɗum heɓoyke ɓe ari ɓe faala suudu nam ɗon noon suudu ka ɓe faala ɗon ɓe nim ɗowtuɓe ɗo ɓe ndaara si tawi laawol ala ɗon ala juuɗum joni fi gollugol ɗum ɗon ko ko mayi ton ko heewde mayi ton haalsi buy kono fof no wande no yandi ɓay ko ɗon mbaɗa kaka joni gayata ɗo ni affaire jinnam ɗum wona ko hoy joni o waɗa guluy sapantati kawa ko no way ɗum ɗum ko guluji noon kawe ndemi yoɓi ɗo nini oyno ɗo seede mum nam oɗo guluji nawɓe waɗi tan ko jinna jeeɗi naɓa wadani so tawi hawde sadakaji no toon so tawi gurode ɗe men jiyan ko noon hande nete ko musen sintere musen sintere ala juutum Allah waɗi sadaka yartiɗo ino ɗo e goroje nayyi e debbo moyɗi nayyi goroje ɗen nayyi ko debbo moyɗi nayyi ɗi jolloto gorode danere e boɗɗere e olere e mbulere koro mbulere no woodi eyyi simi addi on ɗo koɓe haalɗo womi ƴetti sarse heɓoto sadaka koɓe haalɗo womi ƴetti sarse ɓe mbiɗani on andi ɗum haala ndi gandi fiide tun addanumi ɗum ɗo no woodi ga komi gollitata ɗum hawtidira e mum naɓa joni na on yahon jason iron ɗon nokku ko yoƴƴino ɗum no heɓo monsieur sintere mi wona yomi addon ɗo hersinommi komi koɓe haalɗo womi ƴetti sarse o wawa heɓude min miɗo andi ka jon cangol ngol ɗo leer kandi wata ɗum haray ko ɗum ɗo gonno joni si men ɗum budde haray ko men addu ka wette mbiɗa nen go addu ka woni kam gollitata mum ka na yoɓɓinoyo to awa nani aw haray kaw joni yehen haray ɗum yirtoy to men yiida ko neɓana ni heɓoto ƴetti sarse joni min yeehi taw eyo aw yo gasi joni anda aw jara wonen jara wonen jara anani haray ko ɗum ɗo eyo ko sigalle addanta en nanka nabɗi ɗo waɗnani haala ni moƴƴay nabɗi ɗo waɗata ɗum ɗum ɗo no andi ko guluji nogay o addi woni ko min joɓata jeddi sumdi o waɗay guluji sappo mo ɓe heɓay guluji sappo ɓe a feƴƴiti ɗum ɗo wata heɓade ɗo ɓayno fefti joɓa e lojji suuɗi e heɓo e yimɓe ɓeydani ɗi nabɗi ɗo feyci gasi joni haray mi hewti kadi nani mi haala joɓe ɗum waɗata moƴƴe voilà ɗum habbima haɗa ko kalduɗen ko nani yo woni alaaji wullu woni o suka mum o neɓide e sewo aray kaw ko min inde on aray min dal ko o wordo wardare makko nder ɗum mi hoolaki ɗo nani o aray miɗo hooli miɗo hoolimo kaw ɗeɗa leyno mbalɗo aleykum salam
padron. Jara. Jara mo de. One do. Yang tu One. no masuk deh. Del bre jawle. Ya, ai dai fiat man dai. O ya ni tong. Ko dom ban. Yang tu. Na ba tong. Yang tu. Na bengol. Ya. Yo. Kau ko mo ko babe ni. Mana hare ko fi ko adu den kon. Dum don woni ko jettuni men do. Ini tawa ko tong hewta. D'accord. Yo ni ina do. Yo ko kanyu won do. Nam. Kau ko fo won do. Ko no je ngala. Oui. Ai do tim so do. Oui. No se do ya mana ala. Yo. Kasi. Kau golle wadi. Hikti ni. Behiti ni. Ni sobe. Sakatani kau. Awa ko dum haray muradu ndu ko mi halanno on kon. Gasi. Nani? Si min no miɗo hooli goɗɗo. No laabi. Haray ko yon hoolo no mi haalirani on. Na ala. Yo. Kasi ko ngam wodi me yidun do. Ayo. Ko kanko kembe fe jaram patron. Awa. Nam tanara tong. Jantung. Ayo. Tanara tong kau. Jantung. Ayo. Ala jodu. Kai di sondo no. Aha, nam. Selli. Kau bayar lo di kono wonen do karjeo. Ara hewtinebe. Gasi. Joni jodu no. Nam. Hino do. Hanki koy juude be do hande be hetti. Ko wakkila go lan. Bismillah. Awa hino do. Baba jaram ko wakkila go. Iya. Joni woni so kece modo. Awa kau haray misikki wadde don duwa won. Watane be duwa. Do duwa. Gawala nebe ton duwa on kau. Awa. Fi ba anni yetum. Ko fi bugol anni. Iyo. Ya Allah barke nokkure nden. En anni ke hoore laabal ko wakkilare mon immiñum ha Allah webinanium ha hebudon ko soddon galle. Ya Allah wat barke nokkure nden. Ya Allah wat barke nokkure nden fotana seda barke Fatiha barke salatul Fatiha barke kul hu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan Allahumma rabbi sallallahu alaihi wasallam. Awa kau weltike. Ko dum do woni barki. Sabu ka agna do. Ko jogoda ko jogida oto labangal wo. Si a hebi ko do randa to wernata. Awa do ko galle tu woni jawdi. Mbade galle ma no laba. Na galle an den ni dai. O galle ma den ni. Galle an? No do sabi jabudo. Ara dai nani la. Sabi galle ma den ni. Mi dai na tama, mi dai na ma. Ye, ya kalle no muyi dum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alaaji Famere nga ko wiiɓe. Alaaji Jara. Ko hommeri alhamdulillah. Tana ala tan? Way papa. Honde tuma hewto. Hewti hanki jam. Alhamdulillah. On tampare lawo. Jamto. Nana no vraiment. Weltani o moƴƴa. Iyo. Nana ga. Jamto. Alhamdulillah. Tana ala ton ko? Jamto. Yo. Ko non sabu ngol diwnal mo. Kaw gila mi watti o Nescafe dum tampini la. Hono metodi wonde yo ngaccito Nescafe. En jokki kono mawɓe meɗe weltani o moƴƴa e balle ɗen. Iyo. Du'aji mon ɗi no jabade amen. Iyo. Ha ko ɗum mbeɗen jokki. So wako ɗum kala hara mbeɗen duwade. ɗo addunari on ɗo cadeau welɗo. Namna. E hayi on more. Ɗum ɗon jokki kam. E kadi mi ɓeyta ɗon kadi. Mi naɓa on kadi hikka umra. Wata heɓu ɗum. No ma mi naɓa par ce que miɗo weltani o moƴƴa. Dayti. No wayi. Tana ala ton. Musidal ngal go. Alhamdulillah. E fo ɓe jam. Jam ton. Wimi. Eyo. Kalifuji ɗin goy. Kalifuji no ɗo waɗi si on accinat anno. Ko ndomiɗen to naati ƴakki seeɗa. Ha sinano ko luttu kon fof no ɗo. Hoya kalifu goy. Paɗe ɗen kadi fof no ɗo.
galle den non kono hede don toppitide comme no doyrano yo hino ɗo ɗum ɗon hino ɗo ko hande ɗo ɓurti ne joni ko raɓɓinigol ayyo mi faala e yaadu mi yiyo en ɗe joni joni eyi awa joni noon ɗo taw miɗo habbi ɗo honno araji wuɗuro meɗe merɗo yo ko inde boobo feññi ko inde boobo ɗo aray o garta kikiɗo walla janggo bimbi tum ne a aray koye mi aroy takko kikiɗe sallade ɗe aron iwti ko inde boobo ayyo d' accord joni min hilan yahude mi addora e médecin jan on wawa on darde nani awa sallade ɗe merci on jarama la ilaha illallah muhammadu rasulullah ay garaji fammere defimi o wiwno o karamogojo o wowlataki ndi o ɗe galle aduna acci ɗum makko makko saabu o ñoƴƴinanoɗe makko ɗe muhammadu rasulullah la ilaha hey wuduro hey immo ene alaji fammere a feeti feŋ ko ndu waɗi anda joni immo sabu a wi anno o si artiran tara ko fi galle ɗen awa ndugu sen kum arti o fewno ha kan o yi noon yomi holluma galle makko ɗen ndugu sen on alhamdu a arti o arti awa ko a woni ñoƴƴinalɗe maɗen si a fijiri kam mitta ñiƴe ma hakkude Allah ko woni ko woni ñoƴƴinalɗe maɗen sabu si a ñoƴƴinnoɗe karama ko jon ko wino ɓay ko leydi ƙabru hiɗa andi e honɗum o wino en wallahi ko woni ñoƴƴinalɗe maɗen hakkude Allah wuduru ka woni ñoƴƴinalɗe maɗen sina ɗum o wawa tan ade wo landito fiɗe galle ɓay ko ɗum o fotuno en leydi ƙabru wanno ɗen ala koye waɗali ko woni ñoƴƴinalɗe maɗen ti wota fijiri kam sina ko ma ɗon fawtoma joni hakkude ngel gasi awa jooɗo mi jooɗo e hoore galle way ɗen jooɗo komi yiya jooɗo ɓay hiɗa andi hay siko goɗɗo wari goɗɗo ko yewtere heɓɓitorte ka wowlo miɗo heɗima woɗa noon komi nanata e wimi waɗi doyta o ene ko honɗum waɗi simi walluma ha ƴettuɗa ka jombuɗa ka chef quartier o ɓa mi yimi tawi miɗo faala modi ko a woni an dami miɗo andi ko honɗum mi ƴettiri ɓiɗɗo an on mi okki on ko ɓay o wino faala an ko ɗum annduɗa awa min ko ɗum ɗo mi yi'uno si mi ƴetti ɗum ɗon mi waɗi ɗum ɗon mana a ƴettanimo mi ƴetti ɓiɗɗan on mi okkimo hande si oɗo arti ɗo ala ka wullito fi ɗum ko a woni anda min miɗo andi komi woni adde ala ko wullito wona e sirawo chef quartier on mi ƴetta ɓiɗɗan mi okkimo so wullito toon to yaata ko seeɗo quartier fuɗɗorta yo on no suusi en noddude ñawore e waɗa ko makko kum hakkude ngalla suusta wona kaɓen ɗon jiwo amu ɓe ndugu se fof ronki ɗo mi ƴetta jonna ɓe noddami ñawore gonga ma ɗenani eyo ɗon desata seeɗa ɓaya siko aɗen sokata israo awa min sa renta ɗum ɗon min miɗo andi koye karama koko haalta kon kono min ɗum ɗo miɗo ko ɗum ɗo mi sikkuno aray ɗum ɗo hari ɗum ɗo miɗo tan ƴinnino koko arata ɗo honto wullitoto ɗo intelligent mana haray ko ɗum ɗon nanngu hoore ma waɗa doy nani kono mawde haray hakkunala o so jiyade komi dewnu gergerge a famata o ala ka o yaha joni min on mi yeehi ɓernde waali ɓernde waali ke seeɗa yo awa sabu lakkere ayi komi ardi ɗo ko waɗu doyi ɗon ala ka wullito aw nani joni en wi ɗum nani accu lewte seeɗa on ɗo maɗa ɓe wawoli o woɗɗa darade woɗɗa abboto habbomo seeɗa o wi yeehi mi waɗano ɗum yahayno hakka maymi o yo alaji on iwti ko inde boobo ayyo boobon konno inna ko alaji ibrahima ɗo ɗa ɓeynitiri yo Allah wurno boomo ɗo barke e makko amin joni ko min e médecin on ardayno eyyo ono rendez-vous ji makko ɗin no ɗuuɗi joni ko hasen immi keɗo yaado e makko janggo quoi awa a yaaren toon a basi ala
joni mi faala en yaadu noon to mi mi darta en galle ɗen. Ko wiyana ɗen ɗon eyi ko haray no hawri ha kono muuseeɗo o seeɗa. Joni haray ono o wata yaade hannde. Muuseeɗo joni haray min yomi yahu mi daaroya. Ayno wonde walla habbo ɗon tuyaade tuma jeytane mi ɗo seeɗa o. Ha honde tuma? Ɗum ɗon ko tuma jeyte ɗo woɗe wawi yaadde. Eyi joni sa wata san joni min yomi yami daaroya nani. Hara ɗum en laala. Joni min la yaade mi daaroya. Haray ilan faala ko yo ngaccam ya Gambi. Fiyon. Haray ilan faala yawgol ton waɗugol commerce adde sooda piiwa e addaga fiino wallindire. Adda julɗo. A yii ko wondugol e siga ma noon hakkunden Allah ko ɗum ɗo ko moƴƴere. Sabu a yii sa waɗi ɗum ɗon joni en wallindire to galle ga go'o. Si a soodani hay siko hoorema jonci ɓe innayi ko sonnajo alaaji fammere on ni ɗagiraade min ko ɗum ɗon wasi fima welinmi sabu piiji ɗi mijotoɗa ɗin ko ɗin kala debbo hannde duwa miijaade sabu ko aduna on fewndi ɗo hannde mo kala koyo nangir sengo a faami a yii oɗo no jooɗi ɗo kanko ɗum ɓikkum makko ye accitanela fiyondo naa ko fiyon ɗo anndi ko gila mi naati ɗo kala ko mi wolne on alala sattinande joni noon min kadi saga koye mi yahu nomi yettori yo ni mi waɗira noon hara en wallidira awa ɗon faami a yii ɗum ɗon noon eyo a heɓatani ko mettuma sabu mawɓe maɓen ko moko baɓe ɗagiraade ɗon kala ko nannguɗa ko yesso yarata an anndi ko on tuma so ɗum ɗon waɗoyi o wonɗo e mayde ɗo mone fiya on tuma o forte fettiri ɓaccitagol waɗata jak wo sa ina woni haɓɓi ke janngo hewtake ma anndi ama janngo hewtaali eyo ko ɗum waɗi goy agde mi alnima ɗo fokkiti mission ka e waddalde hakkude mi Allah e waddal ɗum mi yet kan e waddali moɗi mi yet o waddali ɗo fokkiti mission ni onon iɗon fokkiti mission ko hannde yettoɗo lan iɗon fokkiti mission hakkude mo ngella ko joni kaydiri ndi hewtimi aw joni jaɓu ɗo dépense ma on hakkunde mon e Allah ɗiɗo min heɓata balɗe seeɗani moni wadde hiɗo yaade kono ganda no artirton ɗiɗo ala ko yonanta min heɓata fo e mungoy hay so tawi on neɓoyta hay tata ko haala dawta watton ɗiɗo ɗi yonanta men ɗo gandi na noon fi kan ɗo yaade o ganda no artiron a wattu ɗiɗo ɗon hey kono min on ɗiɗo mi memataɗi a memataɗi fes awa accuɗi ɗon min l'essentiel wata ɓiɓɓe amɓe maawi tun heege Jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ya moƴƴere sineɓi no tawa ñore jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ni kan hombo ko min alhamdu ko golle on ɗa ɗaɓɓude dey golle ala ɗo min na golle mon e ɗaɓɓude ko galle an ni galle ma ni eyyi anan ka feetuɗo ko ɗo wiiɗa siko mi feetude so nan feet ɗo ganday inchallah jaaɓi si mi ari ɗo fof mi mooɓa yon ha beela rek lan arde
Assalamualaikum. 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 Jadi ini ngomong, kau mau biar, ada kau nong, aku ada dulu mana, aku nana juga ya, ayo ada pun, mimi ya hidup kan, kau biar itu, saya ada pintar tu biar mi, saya ni memang ni bina Allah. Kakak lah dong. Jo ni mana yang jiting keren pun, kisah jo ni no. Waktu doa alhamdulillah. Baik ni tu ni aki kau. Dongan kau ni. Biar ni jiting keren lah awak. Bila kita nak awak jo, kita yang awak lah ya. Oh dah waktu no, aki kita apa? Jo dongan kau ni, jadi ni so mimi tu kita nak awak orang jo ni. Siapa yang akan? Kau awak mana awak? Si Tay ayah ay pero atla harap so di pagano di bungan daw. Kaya ko na kaya sa lado. Nanong ko tawa din medung. Sinawulo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana penjara? Penjara. Oh ni tu. Nyala dah. Jangan tu. Mia tu kamu enggak? Ah, bismillah. Kerja mana tu nak? Kalau dah ni jam. Anu. Ko babira anu donu. Emi napi dono. Memi hori no, memi nangi ba. Ten hono era ko kampe nandai no lan duai. Nah. Ajo no ala wadi ba merti kianki. Hangi mineni soi lang hal fino be galle wanda be yelang galle. Ɗum ko mi wonta ɗum ko alaji fammere e alaji wuduru alhaji fammere alaji wuduru non tigi joni min mi hewdu ko mawga ɓa ko noon allah acci ɗo wallollan fiye muɗum kisan hande masi ko watta noon goy awa dara ɗon noon e fiye mum dey aw kisa min noon mi yahi ga taw dara ɗon fiye mum noon on jarama Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laji famme. Rana ada dong. Ala ton. Tanana ton deh. Kon wad. Ala haji. Wanya kere mak ko sen. Islam men. Kori ko jauh. Ɗum ɗon ko san hewti noon anda mi anda. Ko hombo ɓe alani. Ko puntulde ndiyaɗa ari e haalne min o haɓɓitino acca kala. O noon ko mayade. E wata accude ɗum ha kiki. Kaw mahin ande ko no mbaɗ biteɗaɗa kisa. Hey? Ay. Ewa wanno hawni hon. Ɗo ko kaw ko sen. Ka ko jam wona tan. Eyo yo Allah no jam. Ko suka wiyeteɗo alhamdu on Naam. wonnoɗo leyɗo kanko ari ɗo wi wono Oyi ɗon alhaji en aro hewtide an ton manam ko pay kum teddinkulla imo halfinnomi noon ɗon valisiwal coñci makko ɗin fof noon ñemete e ndomi naate foso fasanni fof ko ari toon ko ɗum mi hollitimo ɗum on hari o neeɓi leyɗe kaw. ɗon sara ko ɗum ɗon hewtini ga haray ɗon mi andali wona ɗum ɗon nde o si tawi noon kadi koko haaluno ɗo sabu o addi lettre ji tati ha ka an wogimo faalano jombude perempere nani joni noon ɓay warti ɗo mi yeetimo awa a taw mi okkitiri peremperen kono mi okkimo ka watte hakkille ko ɗum ɗon siko ɗum ɗon addimo ɗo taw min mi haalnimo o taw on ɗon laawori konngol o macca hakkille ko ɗum de ko ɗum ɗon mi waddi siko ɗum ɗon noon ko o wi ɗo koyemo halfino alaji fammere galle o taw womi o yeeyi galle alhaji en alhaji en acce hakke mi yewtan ɗo piiji tan hiɗon geɗi ɓaytum sabuji ɗi no tekkude hakkude men enen ɗo yimɓe ɓen haray weltaki ɗum awa woɓɓe haray ko mone ɗum woni ɓay noon himo faalano ko heɓali ono Allah waɗi ko ɗum heɓuɗon hara mi waaldaɗo no feere ɗum lancora miɗo waalde yede galle kon anda sikkalde acci hakkedi ko hombo suusi wadde ɗum ɗo on goɗɗo hattanaɗo yede galle kon anda ɗum ɗon so tawi ko ɗum ɗon
mana acci hakkidi hey kono menen ɓayri sabuji ɗi ɓe renti sabuji ɗi no teddude hakkude men ɗo ko moni ɗum ɓe woni onani ɗo e noon yawde ha ɓe bonna hakkude men mi toriki on fi Allah ene laaɗo yandi waton tewtoɓe hes joni haray mo wayni tigi nani e acci hakkede ha so tawi ɗo heɓtare hiwro ko nani ba wayne kon ɗum ɗo de laabajo ko wawa si hawri kombo fenani mo ɗum ɗo min mi ƴettata ɗum no wawi won wawa o Alhaji min ɗon mi foti e baba en alhaji fammere ka dambugal galle mi hewru keɓaɓe hewrutaki la eyi ko min nelani ɓe koriya suka wiyeteɗo alhandu wonnoɗo ley toon ko on halfini alhaji fammere galle wo noon kamɓe ɗiɗo ɓe yeeyiɗe kono mi hettani ko laaɓi on hettali taw ko laaɓi ni jon ɗo komi faala kon koyon ɓorto doloke israel ɗen wandi noon to ƴetton doloke saria on watto ɗon si tawi ko kamɓe yeeyi galle ɗen rewnonɓe ka saria min noon miɗo ka kuuyen alhamdulillahi rabbil alamin naate mi yetti to ɓe ɓe yeeyilan galle ɗe eyi quoi waɗi doyi mi alaaji ande no callete ɓe hette wandenan ɗum laata ɗo marché ko waɗɗo min yomi hettu galle ande ɗo mi ari ɗo debbo no yennani on mo tawɗaɗo hay goɗɗo tawani ɗon andude chef de quartier koyo laaɓu de min kisan noon ɗo wande noon salade ɓe hetta e galle maɗa waɗɗu doyi laaɓa yo laaɓu ɗo kaw en goynano mi haali di haala ɗon comme mi ari sonkugol ɗo ene an kon ɗaɓɓata ko galle anni nami yetno ɓe yeeyilande yo laaɓu noon ɓe tato o wayno alhaji fammere kay nami yetno ɓe yeeyide ɓeɗo tato ko o yeeyuma galle modi boubacar he suka hey hakkude ma Allah komi yeyma galle ɗen onon tato yeeyimi ɗe galle yondo kon ɗaɓɓata ɗo he yondo hey kaw mi haalan noon o ko bandi wonayno o jattini debbo goɗɗo adde galle goɗɗo e baba o menen haare men nani ko dorgo yeeyata ko menen karata baba on faami jakka noon mi andano guerte ha hendi saabiji ɗen ɗo ɓay noon ko gambima on ni an kadi si Allah jaɓi mi anda ɗum walle lan laaɓa Jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ja moƴƴe resineɓi no tawa ñore jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ni woɓɓe hino faalaɓe heɓo yaali woɓɓe hino heewi ɓe jogitaki